Huunde tataɓere, fenaande tataɓere. Almasiihu fayganooka. Min njii fenaande adini ko Linjiil, ko deftere jippinaande Iisa. Fenaande ɗiɗiɓere ko wonde Linjiil ina hollira ɓaylande. Fenaande tataɓere ko wonde Almasiihu fayganooka. Nde ɗo, a tawata e Alquraan no worno ni, hay huunde ko wona ngol ɗo cimtol, ko fayti e peŋirgal Almasiihu. Ande soomi peŋirgal Almasiihu ɗo. E haala maɓɓe ɓe mbari Almasiihu Iisa bi Mariyama nelaaɗo Allah, taw ɓe mbaraani mo, ɓe peŋaani mo, kono ko noon ɗum nandiri ɓe. Ko ngol ɗo konngol gooto riiwi peŋirgal. E ɓeen luurondirɓe heen, e ɓeen e sikke faade makko, ɓe ngalan ɗum ganndal, ɓe ndewta tan ko sikke maɓɓe, ɓe mbaraani mo ko laaɓti. Kala muslimaajo mo naamndoɗaa hannde wiyata, "Alaa, ɓe mbaraani mo, ɓe peŋaani mo ni." Holno worno waɗde? Ah, ko Allah tan anndi. Tigi, holi on lomtuɗo Almasiihu o? Ɗon ne ko Allah tan anndi. Holi nde ɗum kewno? Ha, ko Allah tan anndi. Wadde ko Allah tan anndi. So suka ari, taw a jogaaki laaɓtinooje, o anndaa ciimtol lomtugol, ko kalanto ɗum ko holɗum? On suka naamniɗo, holno ndugtirɗaa ɗum ni? Maanaam, tawno yimɓe ene jogii laaɓtinooje, eɓe jogii sa'o, eɓe jogii nokku he, eɓe jogii sewsewaaji laaɓtinooje. Jagguɗo mum e maɓɓe, ñawɗo mum, gonɗo hooreejo yettinooɓe sadak on, pilote ñaawo en, e ko wonno ɗum ɗo en. Eɓe jogii ende e sewsewaaji, haa ɓe totta ma waktu, ɓe ndokka ma almuɓe makko en nokkuuji ɗi. Eɓe kollira hay hooreejo sefre koninkooɓe garatnooɗo jaggude mo. Eɓe jogii sewsewaaji pop. Oto arat tan, ina wolana ɓe ɗiɗo konngi tati walla nayi, ene wiya ɓe mbaraani ɗum, ɓe peŋaani ɗum ni. Wadde bandam, walla men e cimtol waylaare nde? Kono ɗum alaa. Wadde holko woni dalilu ma? Hoole o neɗɗo goɗɗo? Ah, ko ni ɗum feññiniri men. Alay sago min gongini ɗum tan. Holko waɗi noon? Sabu alay sago ko Allah tellini ɗum. Sago ɓe gongdinan nde ɗo fenaande. Ina woodi ceerndule e miijooji diine masiyankooɓe, kono a tawataa sikke. Hay so ko neɗɗo mo alda e diine ni, sikke alaa. A tawataa sikke wonde Almasiihu feŋanooma. Hay ɓeen ɓe ngalaa diine, janngooɓe ponnondiral diineeji, maanaam hay ɓeen ñiŋooɓe masiyankaagal ɓe ni, ñiŋooɓe defte maɓɓe, ñiŋooɓe miijooji masiyankaagal, ɓe ngalanaa maayde e peŋargal Almasiihu sikke ni. So en ngari e peŋirgal noon, wonaa Linjiil tan ɓe jogii, no winndande teemedande adii, wonaa ɗum tan. Yejji Linjiil ni, yejji ɗum ne ni, joñ ɗum baŋŋe. Eɓe jogii tugnorde gaagaa ɗum. Masiyankooɓe ena hutortono mantoore peŋirgal e hoore mum, peŋirgal Almasiihu gila teemedande adii. Eɗen nganndi masiyankooɓe eɓe kuutortono, maanaam e nde ɓe mbittoto won heen e batte ko yeru linngu, ko ɗum mantoode e grec. Haa jooni ko e teemedande adiinde, eɗen njogii batte ko ɓe kuutortono mantoore linngu. Ene heen aaya grec coomɗo haala Almasiihu. Eɗen njogii winndooɓe taarikh, Lucianus, Sutianus, Pliny Tokoso, wondude kadi e Yosifus. Mbiɗa haalanno sewsewaaji keewɗi e jaŋde wonde. Holko njogiɗen e muslimaaɓe ngam tabbitinde ewnaago maɓɓe wonde e Almasiihu feŋaaka waraaka hay huunde ni, hay huunde? Ɗum alaa lasli gaagaa ewnaago ngo, alaa batte ni, alaa ko ngannduɗaa ina tabbitina kaan haala. Alaa binnduɗo taarikh, hay to firooɓe maɓɓe. So joomum jooɗiima e maɓɓe, ina eto faamde, ɓe ndokkata joomum ko ciimti 10. Ko Yahuuda maaynooɗo fotnoo maayde. De giɗo am, holto keɓɗon ende Yahuuda? So ko Linjiil, mbiɗon Linjiil ko winndaande fenoore. Aɗa gongɗini ene woodi gooto biyeteeɗo Yahuuda. Holko waɗi ko ɗum tan gongɗinɗaa heen? Hol goɗɗo kadi? Ah, Pierre. Holto keɓɗa e nde innde Pierre? Ko e Linjiila, ko nden deftere nde on gonɗinande bannge pengirgal. Ndeke aɗa ɗe gonɗina si tawi ene woodi gooto innirteeɗo Pierre. Heen woɓɓe ene ngara ene mbiye ko gooto e kono Romnaaɓe ni. Aɗa anndi hol on jeyaaɗo e kono Rom, hoto umori? Holko waɗi en mbiyata o umori koye Tanzania, walla leydi wondi ni? Holko saabi en mbiyata ko jeyaaɗo e kono wongo? Ɓe nganndiri hay ɗum koye Linjiil. Linjiil wiima o fenganooma. On nganndiri holto ni ɓeen fotnooɓe joggude mum e kono Romnaaɓe njeyaa. Oɗon nganndi hay ɗum. Holko woni lasli kaan haala waɗde? Hadisaaji woodaani ni. Mbele Alquraan haali kaan haala? Alaa, woodaani ni. So miɗen ngoppa Linjiil bannge, miɗen ƴeewa hol e on ko koninke Rom walla Pierre walla Yahuuda. Ɗiɗo kabaruuji a waɗi ɗi nder tafsiraaji. Te ko njoɓɓu tafsir. Ka caliilo lasli geɗe ɗe e wonde Almasiihu ko peŋaaɗo. E facciro Linjiil ko noon wayi. On njii ko seytere e binndugol ina runta kaan haala ngol ciimto haa laaɓi. Yewtindoro ɗum hakkille. Ko fenaande tan, wiide Almasiihu feŋaaka, ko fenaande tan. Eɓe ndeena ɗum, eɓe kaɓana ɗum e kala huunde. Sabu ko bakkuɗo heen, maanaam ko nii tan wayi. Kanko feŋaaka, eɓe ngara eɓe mbiya o waraaka, feŋaaka, o waraaka, feŋaaka tan. Kaaro bewka tan ɓe ndeftoto. Waraani mo, ɓe peŋaani mo. E giɗam. Diine naamne ko daliilu. Hay so saliima, ko daliilu naamnete tan. Leñol Masiyankooɓe noon ina jogii Linjiiluuji. Kamɓe eɓe jogii defte jogiiɗe tuugnoore lasliyankooje goɗɗe. Eɓe jogii ganndal ɗaliyankaagal. Eɓe jogii ɗum e ɗum e ɗum. Aan aɗa ni seedo ko min njiyaano heen goonga. Ceettiɗo ɗum umori koye 700ɓere nde. Duuɓi 700 ceerndi ɗum e ɗuma. Holko saabi ko ɗum Allah feeñini? So min mbiima Muhammadu maayaano noon, e ko mbiyata nden? A ɗum alaa dalil o. So min jaabtori ko Allah feeñini ɗum, ko mbiyoton? Mbele ɗum yoni dalilu? Alaa kay,